kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji jamma hannde jaten hen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hiira mun hande ko ñalawma altine nogas lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom habruji mon e demgal Pulaar ɗiɗoɗon to habruji men international tugnade ko yalti ñalawma hono kamɓe Iran e ɓe mbaɗi proposition wi wonde koye mbawi dalde batuji ndewa banggue omani tumde hentude boto banggue ko wona banggue mabɓe ɗum noon ɗin batuji kadi so tawi kañumen mbayro ɗon ɗum ala ɓe mbaɗata hen juuɗe mabɓe ɗum ɗon noon ko proposition ko gueɗe kadi ɓe ɓeydi hen kamɓe Iran pour wawde wallude beele nanodira no waɗe toon to ngolɗo cirtol gongol toon to Hormuz andaka noon oɗo saha joni so tawi kamɓe États-Unis ɓe jaaɓa ɗum ko hunde nde ganduɗa kamɓe organisation maritime international ɓe mbi wonde ɗum ɗo so tawi ɗum jaaɓama ko hunde ko feere moƴƴere wawni wallude kadi batuji kaliɗo nadde toon to cirtol Hormuz ngol ɓen kamɓe oɗo organisation ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo kadi ne wawi wallude batuji kewɗi kene abboye 600 batu laaɗe ɗi ganduɗa badde pétrole kaliɗo oɗo saha joni ɓenɗum toon ɗum ɗo fof kadi ko caggal ndeɗo haare fuɗɗinde ñande nogas jeetes lewru février haare nde ganduɗa kamɓe États-Unis Israël e kamɓe Iran eɓe kaɓa toon to Iran haare nde kadi oɗo saha joni sibabude e caɗele ɗelolaɗe ɓenɗum toon kene abboye 20% pétrole jaho e aduna oɗo saha joni koko kaliron kiyade ko wawi wonde fof peeje jahoji en fof ko sibabude deƴƴe ɗen woodi oɗo saha tawde kamɓe Iran e kamɓe États-Unis ɓe jaaɓi deƴƴi ndi jeygol ɗum noon fuɗɗi ko ñande jeetas lewru avril en ɗaɓina kadi on kamɓe États-Unis e kamɓe Iran tawde komi eɓe continue haaldude soɓe joddaki directement ma deƴƴere jeygol kadi no wayno oɗo saha joni continue tugnade ko anda en ko won laaɗe ɓennude ñande samedi nde ngolɗo cirto tako laaɗe goni hen ko jamɗe waɗi hen laaɗe kadi baɗɗo tako pétrole ko ɓuuri hen laaɗe ɗe kadi ko laaɗe ɗe ganduɗa paaɗe toon to Chine walla toon to Inde laaɗe goɗɗe kadi ɗin jeeyaɗe Panama ndewi ɗon ɗeɗon laaɗe kadi gummi ko toon to United Emirates Arab hay koyne Indonésia donc en hiise kene abbo en laaɗe nogas ndewi toon to ñande samedi de ɗum ɗo donc sifti noon tan hande proposition Iran kamɓe Iran ɓe kalani so tawi eɓe jogori ittude minuji baɗaɗi toon e nder ngolɗon cirtol ngol donc ɓe jiiɗi ko oɗo saha joni kala ko woni contrôle ngolɗo cirtol heddo juuɗe mabɓe ɗum kadi ko hunde nde États-Unis jaɓano ha oɗo saha joni ha hande toon to ngolɗo cirtol Hormuz tugnade kadi ko winda toon to journal uji biyeteɗo Navy Lookout tugnade e koɓe kalmi mbi wonde ko kamɓe américain fuɗɗima neldude roboji oɗo saha joni e nder maayo toon to sara cirtol ngol ɗiɗon roboji noon ko ƴewde beele ne wawi fodde andude holto bomboji mbaɗa e nder ndiyam ɗum ɗon kadi ɓe wiide mabɓe ɗiɗo roboji hayso ko putti toon bomboji so pusi moins ne wawi lumtinede ɗum ɓuuri wonde kisal e wiide e nelda toon yimɓe taw yimɓe murtoɓe ko wawi won ko situation change toon à partir de dimanche ko caggal nde kadi batu mabɓe kamɓe Iran fella ko baɗɗo pétrole nde salino darade ko kamɓe américain ji ɓe toon e laana wiyete ko USS Prudence toɓɓi kadi to moteur aji muɗum goni ɗum woni bateau dare nde hakkude ndiyam ɗum yimɓe Navy Amérique ɓe naati toon ɗum woni ɓe nangi bateau tugui nden wayno oɗo saha joni kamɓe Iran eɓene continue kala bateau mo ganduɗa hen biɗon bateau toon to tufde mabɓe eɓen continue wadde mumen jeygol firti wonde ko haare nde haysindu dartima wonande bomboji hakkude mabɓe kamɓe Iran Israël e États-Unis toon to maayo ngo kadi ɗum deƴani wayno oɗo ñalawma hande kena boyno gasi jeeɗiɗi laana yino nadde toon to cirtol Hormuz ngol en wayno rutinama ɗum noon kadi ko kamɓe américain ji kadi ɗumen ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko condition ngaji jeenoɗi kamɓe Iran koɓe mbi wonde ko tant que États-Unis ne continue wiide no bloqué kala batuji de woɗi ɗon jaɓata kadi cirtol ngol uddiso ɗum waɗi cirtol ngol oɗo saha joni ten journal cirtol ngol kadi ko uddi sababude kamɓe américain ji e kamɓe Iran en continue ɓe eyde attaque de batuji kala laaɗe de woɗi ɗon walla wasde nanodir pour Amérique natta bloquede nokkuji ɗi e kamɓe Iran kadi ɓe jaaɓa uddidde tawa e bateau goto yomnata kalis hande habruji men toon to Moynere en ono kamɓe leydi Pakistan eɓene continue hande wadde koyɗe mabɓe moƴƴi pour fate jaam no dañira toon walla kaddigal kam no fuɗɗitiri hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɗum noon tun ɗaminno ko hanki ono kamɓe délégation ngaji États-Unis e kamɓe Iran naɓe ɓe garta toon to Islamabad e ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde kanko gardiɗo armée o kadi o continue o ruttitoon kadi to Téhéran fottude yimɓe hohoɓe wonɓe toon Téhéran hono maréchal biyeteɗo Asim Mounir e ɗum ɗon kadi wayno ko Islamabad tugnade hannde ko famno en ko hay wotel moɓe bon américain ponno jippade Iran ponno jippade kala hoɓe wonnoɓe toon jaltinama sibabude garantirde ko kisalla ɓeɗo hoɓe aroɓe toon kamɓe Pakistan ɓe goni hende tugnade kadi hono kanko goto e yimɓe ɓe ganduɗa meeɗi wonde goto e diplomate uji Pakistan hono kanko biyeteɗo Ali Sharwar e nder ko haali wi wonde ko Iran naɓe kañumen kadi natti hoolade batuji baɗeteɗi toon to Europe communauté européenne ɗi waɗata surtout batuji baɗeteɗi toon to Genève walla to Vienne sibabude wayno ko ala fof ko meeɗi
haale ton gongdina e wiide makko kadi wayni ko kamɓe Pakistan naɓe ɓe koola Iran ne hooliɓe e kadi Pakistan naɓe kadi ne jogii ko hoola kala membre uji Nations Unies. Pakistan kadi en jogii intérêt ko waɗata ko sibabunde énergie mum ko en dépende e wiide makko kanko Ali Sarwar koyɗe ɗe dogata hen ɗe ko koyɗe ɗe ɗamini hawnaki ma jaam dañi toon. Donc koɓe dogata oɗo sa joni ko wiide banggueji ɗi foof il faut goto meɓe fof yamɗin woni ko ƴewde Iran beele ne wawa jabde haaldede kala ko fate programme uji mum nucléaire to banggue États-Unis to ene wi wonde haysinto Donald Trump oɗo sa joni ko waɗata ko sibabune opinion publique muɗum États-Unis o wawa kañum hoore mum yamɗinde gueɗe ɗe waɗata toon to tirtol Hormuz ngol. Pakistan kadi ko leydi joguiɗi doole ko leydi gotiri gondi e leyɗele julɓe joguiɗi kaɓirɗe nucléaire kadi arme mum ɗum ne hiise oɗo sa joni ken won 600 ujunere neɗɗo donc ko leydi joguiɗi doole ko wawi wonde fone ɓen continue hen haaldude américain ji haaldude kadi iranien beele délégation ngaji ɗiɗo leyɗele ɗiɗo en garta toon to Islamabad. Regime international hande ono kanko Macky Sall ancien président mo leydi Sénégal wayno fottude hande yimɓe jaydenkoɓe kadi yimɓe jeeyaɓe état civil jaabima haalduji kewɗi e nder kadi ko haali hen o waɗi remarque mawɗo wi wonde ko so tawi tan ɓeɗo wonɓe toon e laamu toon to Sénégal hande ene jiiɗi addude lumiére e événement ji politique judiciaire bannode toon tugi hitande ujunnaji ɗi nogas ko hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi e ɗeɗon kitale ko wiya yimɓe hewɓe gañima toon walla mbarama toon to Sénégal. Donc o wi wonde ko alay saago ɓeɗo wonɓe toon pouvoir ɓe mbawa samminde loi d'amnistie baɗanoɗo e laamu makko o wi wonde kanko Macky Sall takkade wonde ko kanko woni origine e yimɓe kene wiye 50 neɗɗo maayi toon o wi so tawi yimɓe jiiɗi artude e ɗiɗo événement ji bannoɗi toon e ɗeɗon kitale o wi donc ene waɗi peeje muɗum o wi donc loi amnistie baɗanoɗo alay saago o ilmine so tawi ɗum ɗo ilminama don en oɗon saha nden ma dossier ji kewɗi guddita e ɗiɗon dossier ji kadi so gudditama ma e ande hol baɗɗo hunde hol biɗo hunde hol kadi jamirɗo hunde ɗum ɗon ko ɗum o haali kanko président ancien président Macky Sall o haali altine hande donc o wi wonde ɗum ɗon kadi ɓuuri makko kanko Macky Sall takkede gueɗe paɗni hen taw ko yimɓe ne maayi hen taw lumiére wawa waɗede ha laaɓi o donc o wawa takkude gardude leydi e kañum renata leydi ko kañum defandata leydi no wurno e wiide wonde ko sibabu yimɓe maayiri. Président kadi o wi wonde ko hol dokkude ordre est ce que ko président rokki ordre yo yimɓe jaa mbaroya ɓeɗo sukaɓe o wi donc ɗum ɗo ko haaluji lutodirɗi e ko kewi toon to Sénégal ko haalata toon e surtout campagne mo nguɗo laamu ƴefti toon o ko hunde nde wona nde hunde woɗɗude ko woni gonga. Donc o wi wonde ken waɗi o faami ken waɗi campagne baɗaɗo contre makko campagne o kadi tan waɗi ay gañantumagal contre neɗɗagal makko oy kono noon o wi wonde ko neɗɗo politique omo andi ɗum ɗon omo jaɓi ɗum ɗo jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa politique alay saago mbawa jogade haqqille e jogade ƴoyir ɗum ɗo omo parani ɗum ɗon. Donc o wi ko kanko hoore makko mo woni préparé pour kala ko ɗiɗon événement ji oy kono e kanko Macky Sall ko haali o wi wonde so tawi gongira e gonga laamugo walla yimɓe Sénégal naɓe ne jiɗi artude ɗiɗon événement ji pour andude ko kewi en ɗiɗon événement ji tugui hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi alay saago loi amnistie gonɗo toon to Sénégal jaɓanoɗo ɗon haade makko yaade oɗon loi ene wayno annulé. Habruji men international hande toon to Israel tungnade kadi ko winda toon to Dakar Actualité kanko premier ministre Benjamin Netanyahu o waɗi réaction makko e page makko X ɗum noon ko caggal nde film uji kewɗi mbaɗa wonde soldat Israel naji en jimi toon e statut hono kanko Issa ɗum noon ko statut maraɗo jamdi omo jogui jamde mo fi omo hela statut o ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Israel naɓe jeddini ɗum kono e wonde ko caggal muɗum kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde o kanko hoore makko o dañi musa no fewi nde o yikade e kadi o dañi mettere no fewi nde o nani wonde ko soldat Israel naji goto oɗon statut kadi ko symbole religieux catholique en toon to banggue worgo Liban ɗum noon ko kanko Benjamin Netanyahu haali ɗum ko way wonde foof ene wayno ko kamɓe Israel naɓe nde oɗo vidéo yalti nde ene wayno ɗum ɗo hawri kadi ko hono kanko Donald Trump o kanko hoore makko mo dugde e Pape Léo ɗum noon gardiɗo église catholique gonɗo jiilu muɗum oɗo sa joni toon to Afrique e kañum kadi ene wayno ko gardiɗo kamɓe catholique en ko way wonde foof ene ɗum ɗo ko hunde soit ko hunde hawrude hen soit ko hunde kadi ene wayno ko kamɓe Israel naɓe kadi continue jogade maɓe support ummade Amérique hawnaki ɗum ɗo fof ko gueɗe pour beele ene ɓeyde hollude gañantumagal ngal ɓe jogui contre catholique en toon to Liban donc e siftinde on tan ene wayde ko kamɓe bombardement ji mabɓe kamɓe Israel naɓe toon to Liban sibabude notade e attaque mo kamɓe Liban naɓe ɗum noon Hezbollah yanno e mabɓe kamɓe Israel naɓe ñande ɗiɗi lewru mars wayno wari oɗo saha joni kena boye ujunnaji ɗi 100 neɗɗo fof ene wayno kadi ko kamɓe Israel naɓe ne continue occupde ko ɓuuri hewde e banggue worgo Liban pour wiide ɗum noon ko nokkuji ɗe mbi wonde ko kamɓe Hezbollah ko ɗi nokkuji ɓe gonanno e wayno ko hande dejre wodani toon par ce que hande ko fayre walla ko kumpa woni toon so tawi ndeɗo haren uddiso ene fuɗɗito caggal nde kadi kamɓe Israel naɓe kamɓe Liban naɓe ɓe jaɓi wonde deƴƴinde jeygol haaɓe continue haala mabɓe toon to Washington.
habruji men international hande cakkitorɗen ko toon to Mauritanie tungnade cridem hono kamɓe police moros Mauritanie ene wawi no ɓe mbawi wallodirde police toon to Sénégal tum noon ko nangude ono oɗo ɗo tumaɗo e mayde oɗo suka debbo biyeteɗo Hawwa Ba mo ɓandu mum yita toon to Dare Nayim a samedi ɓennuɗo hono kamɓe police gonɗo toon to Dare Nayim ɓe mbawi ni yitude ɓandu suka debbo goto ɗum noon koye zone mo ganduɗa en hoɗaka toon to quartier Dare Nayim oɗon saaha ɓe dokkani e communiqué mum mbaɗi ɓe dokkano detuji kono emen ko caggal muɗum ene wayno ko yitama wonde oɗo mo ɓandu mum yita toon wiyete ko Hawwa Ba e kañum horu yaltino galle mumen pour yaade toon to dewgal janggo muɗum ɓandu yita e terre mo ganduɗa hoɗaka e wayno oɗo événement waɗi suno mawɗo toon to Mauritanie ko organisation ngaji kaɓantede ko fati droit de l'homme ñaguima yo lumiére waɗe e mayde makko no arde ko way wonde fof kanko tumaɗo en caggal nde kamɓe police rosso Mauritanie ɓe keeɓi habaru wonde o tacci maayo ngo fayi toon to Sénégal ene wayno ko enquête aji fuɗɗi haw nanga toon to Sénégal o artira police mo reso Sénégal kañum nanguimo addimo toon to rosso Mauritanie oɗo saji ene ɗamina wonde ko so tawi kanko hoore makko o namdama walla interrogatoire uji mabɓe toon to police hawna mo laɓɓinni o addu lumiére holko woni holno mayde nde ari e kadi holko woni sababu muɗum e ɗumnaɗa hande ko winda e toon to crédit kono source mabɓe ɓe guetti ɗum ko Sara Média kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehilaɓe habruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Louisiana pellodiral waɗi toon tugui jamma samedi ha dimanche so pellodiral ngal waɗi jartotamaɓe hen sukaɓe yaroɓe dugui hitande ha yetti duuɓi sappo nayyi o famɗi foof yimɓe sappo gañime e ngal ɗo pellodiral ɗumnade hande police ko haali pellodiral ngal waɗi koye nokkuji ɗiɗi jiita kamɓe hohoɓe wonɓe toon Shreveport mbi wonde ko ngal ɗo pellodiral ko pellodiral ɓurgal bonde bangal États-Unis ɗum noon e duuɓi ɗiɗi ɓennuɗi kanko tumaɗo ko kanko fel caggal nde o dogui o joole o wotande police rewe makko e ngol ɗo diddugol kanko hoore makko maayi hay goto police ji rewnoɓe makko ɓen gañaki kanko tumaɗo kanko felli o inde makko haalaka taw hay tungnede kadi konngol gummirgol toon to Louisiana hono kanko gouverneur mo oɗon état hono kanko biyeteɗo Jeff Landry o wi wonde ko ɓernde makko muusi hen e continue kanko e joom suudu makko rendude sunare e yimɓe gañiɓe hen e kadi yimɓe ganduɗa hen koreji men mbara hen habruji men to États-Unis tumnade kadi komi toon to Washington hono kanko gardinoɗo département travail walla ministére travail ko démissionni hande ɗum noon démission ngol makko kadi mbi ko sibabude won enquête baɗɗeteɗo e makko kono noon tumnade kadi ko ummi toon to konngol gardiɗo communication toon to maison blanche hono kanko biyeteɗo Stephen Chung o wi wonde ko kanko ɗo debbo waɗi ligguey moƴƴo wonde ɗo mo reena liggotoɓe Amérique naaɓe e heblede pour kala beele gurdam mum ɓeyde moƴƴude tumnade kadi neɗɗo goɗɗo mo ganduɗa liggotoɗo toon to département ligguey ko waɗimo démission de ko sibabude ɗum jogui caɗele e yimɓe ɓe liggotoɓe kanko ɗo Chavez Deremer kanko woni neɗɗo tataɓo démission gouvernement makko kanko Donald Trump e mo oɗo mandat ɗiɗaɓde e leydi États-Unis ha hande toon to Washington laamu makko kanko président Donald Trump en woni koye oɗodiral toon to tribunal uji ɗum noon ko caggal nde continue kadi anni e makko walla yidde makko wiide wonde ko kala kayitaji ɗi luggori walla kala gueɗe mbaɗaɗe e laamu makko kanko moftata ɗum siftinde on tan ko kanko Donald Trump kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas enquête aji mbaɗɗanoɓe makko sibabu nde sali artirde kala kayitaji gonɗoɗe e mandat makko gadano ene waɗo sa joni kadi ko ɗum o woni e feeji muɗum pour wiide wonde ko kala président ko liggori ko kañum foti jogade ɗum noon e liede département archive kañum hoore mum jogoɗi noon kayitaji ardiɓe toon archive toppitiɓe kadi fati histoire mo États-Unis ɗum woni ɓe porti kanko Donald Trump toon to tribunal ɗum noon oɗo loi ko loi votanoɗo guila hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ko hunde fuɗɗinde ni ko addi ɗum ɗon ko e nder hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kamɓe cour suprême ɓe jabinno wonde ko kanko ancien président Richard Nixon yo artir kala kayitaji ɗi luggorno kala dossier ji ɗi o signi yo artir ɗum toon to archive ko ɗum waɗi kamɓe congrès ɓe paasi ngolɗon kuulal wiide wonde kanko ancien président Nixon kala kayitaji ɗi luggorno e nder laamu makko foti nawede ko toon to archive national ɗum waɗi donc e hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kamɓe congrès ɓe mbaɗi ngolɗon kuulal ngalɗon kuulal noon ko pour président Nixon mais kadi ko président rewoɓe hen ngalɗon kuulal nde wotande hono kanko président Jimmy Carter ko kanko wonno e laamu o wi wonde ko ene wayno ɗum ɗo ko hunde nde o jaɓodiri no feewi kala gouvernement liggoriɓe ɗum foti yaade ko toon to archive e ɗum ɗon kadi o wiidema ko e kanko Jimmy Carter oɗon saaha o wi wonde ko ala gouvernement mo fotani ɗoftade ɗeɗo kuule walla mo kuule o fotani fawade muɗum cektorɗen ko romor analyse aji mbaɗaɗi kanko Donald Trump hay haalluji tan fatuɗe e Iran kanko Donald Trump ko haalaten ko en wayno wawano hoolede subaka altine hande kanko Donald Trump o cirino e jeyandiyankoɓe liggotoɓe New York so wi ɗumen wonde ko JD Vance woni koye lawol muɗum fa Pakistan o wi wonde eɓe poti yettade Pakistan hande ɗum noon ko kanko Donald Trump nde wayno ko cessez-le feu gonɗo hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran gasat ñande alarba kono noon wayno ko kamɓe délégation ngaji ɗi kadi ma jotto kadi jaam hankkadi woni koye dañede caggal muɗum hono journaliste CNN Alina
training wi wonde ko hebi khabaruji hono kanko vice president mo États-Unis JD Vance en wayno damina mo do États-Unis ko nyande talata caggal nde Donald Trump haali ɗiɗo hallunde kadi en wayno ko kanko JD Vance yiyama wonde otoji ɗi wujudi en narton to Maison Blanche ɗum nade hande yimɓe analyseoɓe haaluji makko kanko Donald Trump ko aadaji makko kanko Donald Trump haalde gueɗe ɗe ganduɗa en taw mo anti wona gonga kala kadi biɗon yeddam o wi wonde ko yimɓeɓe goni koye wadde fake news tawno ko kanko haali wona gonga ɗum nade hande CNN ko haali ɗum waɗi yimɓe hewɓe o en mbiya wonde ko kanko Donald Trump andano haala makko hollirte ɓe ɓeydi en kadi mbi ko ñande aljuma nde ono kanko ministére affaires étrangères mo Iran Abbas Araghchi o haali no wi wonde ko cirtol Hormuz ma uddite complètement kala laaɗe commercial en mbawi rewde kanko Donald Trump e oɗon ñalama posti e nder page makko wi wonde ko cirtol Hormuz en wayno ko affaire ɗum gasi ko Iran kañum hoore mum jaɓi wondi ko hankadi wonta uddugol ɗon cirtol parce que Donald Trump kañum hoore mum posti kadi e oɗon subaka wi wonde ko kamɓe États-Unis maɓe continue wadde blocage kala laaɗe natoje walla jiɗe yaltude ngol ɗon cirtol ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde contredisde hono haalluji makko en wayno ko caggal muɗum kadi hono kanko gardiɗo affaire étrangère mo Iran o haali kadi wi wonde cirtol ngol udditi tan ko wonande won batuji won kamɓe cuɓotoɗe ɗeɗon laaji dewoji ton oɗo ya garta hunde haalluji makko kanko Donald Trump a haalluji gonga ngala hen ɗum waɗi hay goto wawa hoolade holko yaltata e hunde makko walla holko windata e page makko média musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam